jaaraama, min mbeltiima no feewi, kono Ceerno wini tan ko yettude Allah, yettude Nelaaɗo makko. Min njetti kadi seernaaɓe meɗen ɓe e darnde maɓɓe gila hanki haa hannde. Ɗum ɗo fof ko waawi dañeede heen fof ko yettere Allah e sababuuji ɗi woni Ceerno Jalal sabu kanko janngini heɓde duusi. Ko waawi dañeede heen fof eɗen njetta Allah, eɗen njetta mo. Sabu gila ɗo e nder Madina Gunaas haa caggal wuro ngo en njii ɗo fedde Nurdin fof ko e yettere Allah e ballal makko. E duuɓuuji Ceerno kadi, no Ceerno wiimi tan, so eɗen e junngo makko, eɗen e yamiroore makko, inchallah ko e jam tan wona. Sukaaɓe dariiɓe heen kadi e jannginde ɓe, ko yarlitaare mawnde, ko pellital manngal. Sabu gila fuɗɗaade to yaaretenoo to haa to wona hannde ɗo, fof ko yiɗde mawnde, pellital manngal joni heen. Sukaaɓe dariiɓe ene ngolla golle ɗe. Eɗen mbeltinii ɓe no feewi. Daraade ene janngina ɗemngal ngal, taw kadi janngina ko e diine, janngina heen sukaaɓe pinal mum en, taariik mum en, nganndina ɓe tan koye maɓɓe, ɓe mbaawa yooɗeede ko ɓe ngoni ko. So tawii aduna fof ne yeeɓa heen, moƴƴi ko njoon ɓeyduɗen yonnude ɗum, mbele ɓeyduɗen yooɗde heen. So ɓeydi ko sinkude e yonnude ko njannginten ko, tawa eɗen njaadini heen needi ndi, tawa wonaa jaŋde nde meere. Woni jannginde ɓe needi wuro ngo, pinal wuro ngo. Yettere Allah ni heewi haalde ɗum diina men e pinal pulaagu yaltaani diine l'islam. So tawii ni neɗɗo woppi pinal pulaagu e jikkuuji pulaagu tan, so a ƴeewi ma tawat hay to banngal sunna fof ko jaltuɗo. Ɗum noon jannginooɓe fof wasiyaaji men tan ko yo en ɓeydu tinnaade e jannginde diine o, kono kadi jannginde kelmeeji, jannginde pinal, kono kadi ko pinal jaadugal e wuro men e diiwaan meɗen. Allah jaaraama. Kamara Sow. Goomu jaŋde ɓooyi waɗde haa e hagga haa yetti oɗo sahaa. Hannde en dañii duusooɓe ngannduɗaa ko jogiiɓe moyen. So tawii en dañii ɗum ɗo, holko foti wonde semmbe meɗen goɗɗo haa mbaawa yettinde ɗo faandaare, taw kadi waɗɓe heen juuɗe mumen ɓe, ɓe nimsantaa ɗum janngo, holno poɗɗen darraade? Ɗum kam, kono mbinomi gila adan ni tan, sukaaɓe dariiɓe e golle, ɗum ɗo ɗe, ene waawi wonde ɓeydora tan ko paɗe kam so ɓeydaani darnde ustata ɗum. Ɗum tan woni heen, kono ko golle ɗe no gila hanki hecci hanki sukaaɓe men, hay no njoɓaaka nde njaatiraani heen caggal, sabu ko ɗin ngoni heen ko gollande leñol ngol, gollande diine o tan. Ligganaade leñol ko nde yonti yooɗi, so yonti gollaaka tan soofu. Te neɗɗo dare jallungol cagatagal nde. Ɓeen tan ɓeen ko doga ñimmoro dara felooro liggonoo leñol makko waɗi nafoore mbele so yehi janngo kam ko woppa ko waɗi manoore. Ɗum noon ko ɓeydaade tinnaare tan. E yettinde faandaare Ceerno heblata en ko yo faandaare o jogii nde, ngetten yettinde en. So en njettinii nde tan, inchallah, en dañat heen nafoore, jannginteeɓe ɓe kadi dañat heen nafoore.